assalamu alaikum hettiyanko bebi yanko baya Piindi TV bisimilla mon rubindu jandele modon weltare min dañte kala saha huccide mon non kadi min dañi weltare odo subaka altine hande sikuri goto fo wenni benni weekend beldo deejdo dum non hettiyanko bebi yanko ben jeya hande ko buri tengtude jandele meden Amadou Ba mo ganda woni candidat Benno Bokk Yakar wonnon be ganda odo saha kay jakende nani mumen ha tengte gardido leydi ndi kungudi suuti fani tan e dum ko ganda ko kanyum woni hakkunde ko dañi walla tan nangodiral dañgal ton to ganda woni to Israel dum don non hettiyanko be biyen ko be hankine anda kombane dañno mayen gartu hen joni on so Allah lamdo tay cabi non tigeti yanko be biyen ko be gudditiren jayde gendiri le soleil wonde darde gardido leydi ndi dum don non ko tan addi discours baddo fayida fadde tan gongali moko e ko ganda kanyum woni situation israelo palestinian dum non woni ko ganda etene uddi koye julbe hewbe odo saha dum non be ngari hen arde mo tan wiide ko wana jam foko jam buri dum te ko woni foko yewtere foti wattindade dum non ngarene ha joni e jayde le soleil ko tolne temedere capande jeedido be ganda ko sénégaleji étranger ji gittabe taliji di dardartunobe nder taliji Dakar be don non gittama hen etan slogan mo ganda wiete ko beddmi dukkeur ngaren ha joni etan jayde vox populi ko tolne capantate joyo candidat ji odo saha kay kambe tigi ndenti ngam tan wiide kambe be don ko be nanganobe koyngal walla ko be wallitobe odo mo ganda woni Ousmane Sonko candidature mudum dum don non ene jeya hen tan ha joni yaltingol mo ganda be jaltini hen taxawu Dakar e be ganda kanyum woni landamo PDS e darde mo be ande don dum non woni ko be ngari e kambe nde do jayde vox populi ngarene jayde Dakar presse kanyum modo subaka wi tan ko Amadou Ba kayne uddi koye woni hen e Benno Bokk Yakar ene jeya hen Souleymane Jules Diop jalti gaddudo kongudi mudum ha joni nande jayde Dakar presse wiide mo tan Amadou Ba kay ko mo ganduda yete way kono mumani hollirani ko ganda ko kanyum woni non foti darorade te dum don non ne uddi koye mabbe odo saha dum woni kongudi makko kanko Souleymane Jules Diop ngaren ha joni tan odo mo ganda ko kanko woni Souleymane Bibi Balde kanko non Abdoulaye Bibi Balde o ari tan e ko ganda ko kanyum woni darde Amadou Ba kanko ne ha joni wiide mo tan Amadou Ba kay lelnani berde sabo ko mo ganduda yete candidature makko kay o hollitani hoore makko no foti darorade ni kadi ina heddi no fewi dum woni kongudi makko be mbi tan kay o jetti kure o fi dum e dew Amadou Ba non be bindiri dum e jayde las ngaren ha joni tan e jayde l'observateur non e odo sobaka ari tan ko wiide crise financière tigi jewtinda do e nder leydi meden Sénégal sabo état odo saha kay abeni dari no kesuji mobbe dañiri hunde be mbi non ko tan usude won hene gede to bange état to kono kadi to bange fiscal wiide tan yo yimbe be joppe ko way non mbele ma kesuji di don dañ hunde dum kay koy ngojali mobbe jeya wodbe be ganda ene jogi ngojali mumen ha jehe asko sen kambe ne kay ko be njobani e be njobaka ko wayno to bange luwas to yete be mbi non ko tolne lebbi jetati di ganduda yete wonbe ganda kebani salaire uji mumen kono kadi to bange luwas usude dum ko way non kanko président Masko Sen woni Momar Ndaw o arti hen no fewi e nder jayde l'observateur odo ne kanyum ne tan be garti koy sokabe walla wonbe be nder dumbirdu kambe be don non be gaddi cedantagal mo be nder jayde l'observateur dum non kanko odo waji ne won namda tan o wi ko kanko kay ko neddo mo ganda amoni soka kono non ande jom suudu makko ari ha yimo e condition jo woni wi tan ko ne faddo ko gede musde de ganda abe ngura dum no be ngoni re famille mobbe ha tengte do be ngoni do ngarene jayde quotidien le quotidien jayde quotidien kanyum ne aju ari tan ko e bange mo ganda kay ko kanyum woni blanchiment d'argent woni tan jettude kalis wala kalis mo labani jemde labbinde dum non be mbi dossier ji ko tolni temedde ko tolni nogas jeegom dossier ji di ganduda ete wadama soupçonné tottirama di don dossier ji non ko tan rapport mo ganda 2021 2022 mo tan sentif wadi on sentif non be mbadi épinglé mana be jopima pedeli won hen be ganda ete ko tan
avocat ji notaire uji e tan woɗɓe ɓe ganduɗa ete ina dilla to banggue koppareje liggotoɓe banque ko way noon ɗum ɗon noon ɓe mbi ɓe ƴetti ɓe totti ɗum ɓeɓe poti tottude oɗon dossier ko foti waɗede hen ko noon ma waɗe hen ɗon tigui hande jayde quotidien le quotidien dawri garene jayde les échos noon e oɗo subaka ari tan ko wiide oɗo kaɗo laana kay wonno ko journaliste uji laano kaɗon noon koko tan yuwi ɗum noon koye diwan mo Ngor ɗum ɗon dañi lanaka noon yuwi hewɓe hen noon kulino kamɓe ɓeɗo journaliste uji yahannoɓe gam waɗoyde liggey mabɓe ɗum ɗon noon ɓe garti hen e oɗo subaka saabu hewɓe dañino hen kulol garen ha joni jayde tafatine garen ha joni hakkude tafatine e Eumeu Sène kamɓe ɓeɗon ɗiɗo noon hankine anda cippiro wonno hakkude mabɓe kono noon kanko tafatine wattidi libde Eumeu Sène hay so tawi combat waɗi simusde seeɗa garene jayde besbi le jour noon kañum ari tan ko wiide kanko Eumeu Sène kay o addi to banggue violence kono noon ko kanko liiɓa saabu hanki combat o ene ɗesno tiɗɗe seeɗa garen ha joni e tan oɗo front darnaɗo ɓe mbi front o noon holi jogorɗo wadde hen en profité holi jogorɗo tan yiide hen hoore muɗum saabu ko tolni capantato e jeeyo e candidat ji ɓe tan darima gam wiide aɓe mbaɗa soutenir gam nangande koyngal oɗo mo ganduɗa woni candidat Ousmane Sonko ɓe mbi PDS e tahawu Dakar kamɓe koɓe yaltinaɓe hen ha laaɓi ceer ha joni tan garen e jayde wonde woni jayde libération noon ari tan koye koruji tati mana wasɓe pittali mumen e nder ndiyam ɓeɗon tato noon ɓe ganduɗa oɗo saaha ɗiɗoɓe jiita ko to ganduɗa woni plage mo Diamalay e keddiɗo o ko to ganduɗa tan woni Denis Guedj Nord ko toon tigui yiita woni tato ɓe ganduɗa kay ɓe tan jiitama e plage uji ne wawi wiyede noon ko banggue immigration clandestine walla tan wonnoɓe laaɗe ɓe ganduɗa joolima ha tan teeri e tan ɗum ko ganduɗa ko kañum woni plage uji ɗiɗon ɓe mbi noon to banggue marine kamɓe oɗo saaha kay ɓe tan duttini ko tolne pirogue uji walla tan mbiyen laaɗe kewɗe ɗeɗon laaɗe noon ko wonno hen e yimɓe ina tolne temedde nayyi e jeetato ɓe ganduɗa kay oɗo saaha ɓe tan garti rama ha joni tan ɓe mbi guel ɗo liriyel kay wedda koye parc toon to ganduɗa ko Ngor parc automobile mana parking automobile ɗum ɗon noon ɗon guel liriyel wedda ɓe mbi noon guel fanama to ganduɗa woni yete hôpital Philippe Maguilène Senghor gam tan wawde ƴewtade cellal ɓandu makko guel ɗon liriyel guel ganduɗa kay yiitama garene jayde suñu lambo oɗo subaka wi tan ko tafatine fooli Eumeu Sène hen ɓe gari oɗo saaha ɓe gari noon hakkude Siteu e oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Lac de Guiers 2 ɓe mbi Siteu noon kañum nani haala ngulka kono noon kanko Lac de Guiers 2 ko baɗono tan jippinowo dande ni garene jayde stade coftal balli uddata damal e oɗo subaka jayde stade noon ari e weekend to banggue football ɓe mbi kay ko weekend mo ganduɗa ete Gana Gueye e tan Jackson ɓe jii koye mabɓe ngal ɗon banggal waɗɓe yiiɓe koye mumen woni hakkude Sénégal e Argentine ɗum noon koye U17 wonno ɓe mbi noon Sénégal fooli gotel kamɓe ɓe ganduɗa goni Argentine ɓe dañani haydara woni gotel e ndiga ha joni tan hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗon tigui ha joni kanko Sénégal mataw fooli e bituji ɗiɗi ɗum ɗon noon kamɓe Argentine ɓe dañi gotel ko noon tigui wona gotel e ndiga hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en tout cas ɓe puɗɗorima ɗo ganduɗa ko ɗon woni to moƴƴi ɗo ɗoɓe puɗɗori ɗo ɗoɓe pawi koyɗe mabɓe ɗo kamɓe U17 ɗi ɗon tigui moƴƴi ɗum noon koye mondial hettiyankoɓe biyankoɓe joni guddi tan hello wonko ɗon tigui hettiyankoɓe biyankoɓe garene hello meɗen wongo puɗɗore ɗen e ko fayi e banggue hakkude Tafatine e Eumeu Sène ɗum ɗon noon Djiby an kam mi anda sa ƴewtidima walla ɗo ko ɗo gonɗa ɗo e tan ɗo ganduɗa ko kañum woni Maris mbere dillino kono noon ko ɓuuri ƴewtidede ko woni hanki ƴewtidaka ambiance ne wiya oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Tafatine o liiɓi
ɗum ɗon noon saha fof ene haaleni wiye lamba no wano natti waade noon saabu hande modulo liɓi oɗo mo ganduɗa ko kanko woni ko kanko nde modulo liɓi ɓiɗɗo Pikine oɗo yete ɗon kam ƴewtidama seeɗa ambiance dañi kono ngol ɗo lawol haydara dillani te noon Sénégal to banggue lamba woni no ganduɗa aɓe tinno ɗum no fewi to banggue lamba aɓe jinno ɗum no fewi to banggue lamba koko ganduɗa aɓe guranno ɗum hande combat ne daña hay ñane combat o mbiyataɗa hande kaariyel e kaari cippirta ɗum ɗon hande holko saabi ɗum ko ganduɗa kañum woni lamba sippiro rutti caggal en tout cas ko namdal ngal ganduɗa mataw onon hettiyankoɓe mon gaddu hen réponse to banggue commentaire uji to holko cikkuɗon woni probléme o beele yimɓeɓe gondi ko goƴaka ɗum jogui ko goƴa koye mumen woni banggue courant banggue ndiyam to banggue luwase ko waynone ko way noon hayso tawi Momar Ndaw mo ganduɗa kanko arditi Ascosen to banggue ganduɗa ete woni oɗon banggue o namnama hen e interview arde hen darde mabɓe so ƴewtidama e nder leydi ndi ina heddi no fewi no fewi saabu kamɓe président walla association ji ɗi consommateur gondi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal mi anda goɗɗo kono consommateur uji ɗi jiyani hen koye mumen ko saabi consommateur uji jiyani hen koye mumen hande wiyetake courant série hannana kamɓe consommateur association des consommateurs ɓe kala hen wiyetake ndiyam série haɓe nani hen wiyetake maaro ɓeydima haɓe nani hen wiyetake neɗɗo dañi caɗele hakkude muɗum e goɗɗo mo ganduɗa ko jeyɗo ɗum produit saabu saaha neɗɗo sooda produit mo ganduɗa sooda ɗum million ngaji adda fawa daña pan tokoso yi ruttoyi oɗon ko kañum yahata ne dogana hoore muɗum elle président walla tan association des consommateurs ara ɗo e nder leydi meɗen Sénégal darde moɓe ina heddi ɗum noon ko parenthèse tan wonno e ngal ɗon banggal e artude tan e ko ganduɗa ko kañum woni hande ko ƴewtinda ko e banggueji kewɗi e nder Sénégal ha hande yimɓeɓe natti dañde goƴali walla tan banggueji ganduɗa ko kañum woni yete banggue fijirde e jaleɗe e ko way noon saabu lamba ne welanno yimɓe jooɗo dimanche goto yimɓe kuɓɓa ataya mumen jooɗo ne jewta hande ko kaare kaare sippirta ambiance daña e nder saluji nder galleji e nder leeɗe ɗe e ko way noon ɗum ɗon fo natti ƴewtidede hande so ƴewtidama ko stade o famde fo so lamba dañi ma heddo place uji ganduɗa yete wattake occupé ɗum noon hande ko lamba ko aada meɗen ko cosaan meɗen ko kañum jeyɗen so hi noon ha rottorima noon caggal holɗo probléme o woni beele ko promoteur uji foti ummade koye mumen beele ko kamɓe wonɓe banggue lamba kamɓe sippiroɓe poti ummade koye mumen beele ko communication o heddi saabu noon ene lamba ne dañatno goto fo waɗa hen communication baɗɗo fayida wona radio ji e téléji haale to bang yo bang kono noon ko ƴewtinda hande ko noon woni hande guila fuɗɗa wiyede o jeeyi exclusivité ko ɗon tigui lamba fuɗɗi mayde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wiyede télé goto tan haalta hen goɗɗo haalta hen walla goɗɗo wiya mi haalta hen saabu ko waɗande kaari publicité gratuitement ɗum ɗon fo hande ko caɗele ɗe ganduɗa ene ƴewtinda e banggue lamba o kañum ɓuuri ruttinde ɗum caggal kono nde ganduɗa radio ji e téléji ne mbaɗanno ɗum par plaisir wadde ɗum e pour sénégalais ji ɗi ganda sénégalais ji tina koye mumen e aadaji mumen e cosaan mumen nden lamba ne wanno doole kono hande télé goto tan haalta hen te yimɓe so ƴewtidama téléphone uji ɗi ɓuuri wonde téléji e téléji gonɗe e galleji saabu hewɓe hande mbatta suivre télé seeɗa natta e galle tawa hen journal télévisé ine huɓɓa ne heeɗe ko téléphone uji ɓurata hettede kañum ɓurata yeeɓede ko kañum ɓuuri joguede wadde yooɓe mbattu hakkille ko way noon beele ma lamba ƴettit place mum ɗo e nder leydi meɗen saabu ko sport mo ganduɗa noon to banggue Afrique to banggue aduna o foof aɓe pawno hitere e meɗen e ngal ɗon banggal ganduɗa ete woni sippiro meɗen no yarata e no waɗirte ɗon tigui guddirten ruɓindu jaydeli meɗen fadde commentaire uji moɗon hettiyankoɓe biyankoɓe ononne ko miijiɗon e lamba nder leydi meɗen Sénégal ko totte o naadi gongol bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonon e banggal caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall